ko garogol petto min bayt inde min garata de ko sawo fadiri min ha ɓurti tan kono mamin joddo e moɗon hayso ko saaha dabbo calmodiren jewtodiren après min jafoɗo min ɓennan ɓay ko ha nder ferɗo on jarama so ɗum ɓenni jeunesse o wine salminma taw jeunesse o wine salminma no fewi toɓe goni ɗo kala ɗaniɗo hoydata ko an ɓe mbiya ɓe calminma temdere salminama kila ñande oɗo lappaɓe no waɗa hen e jeunesse o yari malena e fof no fotiri kono kadi mi weltinima jeunesse moɗon mo ganduɗon ko gila naatiɗo wuuro jaɓɓi min ardi min ha yari male fulaɓe arti min ha ɗo en min beltinima responsable uji moɗon mawɓe moɗon mo ganda aussi ko kilifam ko mawnam ko jiɗami no fewi Kebel Kane min calmini responsable rewɓe min calmini imam o e jomuru o foof hay goto min goppani min beltima no fewi ko saaha o fadiri min payi ɗo henno ko ha perlo so wonani ɗum min dokkon kiiɗo o foof saabu oɗon jaari ɗum min beltima kadi ko pamɗon wonde hande ko liste nafoore woni liste moɗon ko liste nafoore woni liste jarɗo e jamanu o liste nafoore kadi ko liste président de la république ko président Macky Sall yamiri ɗum président Macky Sall yamiri ɗum ko o andudemo wonɓe ɗo ene ɓe joguinoɓe liste mabɓe hoore puccu ngu opposition o wi joni jeehe mbaɗe liste ji moɗon liste nafoore ari ko ɗum kala jiɗɗo wotande président yiɗa wotande ɓeeto liste nafoore wotande
Badar balla min gënal commune balla min gënal commune Daouda Dia katal ko gotal faire le force yi ni wima katal ko gotal Daouda Moussa Dia belade metade katal ko gotal do ina rawde non Daouda Dia ko min jidi ko hen Daouda Dia min galay pat hamin jidi machine min dañani hamin jidi projet min dañani o mi tala nan no maha collège min dañi ko wala ay do min dara hamin nani Daouda Dia min ko jumuma ado waro ko min Daouda Dia min jidi dokam barana dum Daouda Dia min ka jurum bero min nani ka
min gadirima jowuro amen jatigi amen min calmini imam ratib lordu
min calmini kala garnoɗo ɗo jaɓɓade min e oɗo jamma hande min calmini ɗum min jinno arde ɗo taw ko ñalawma kala to min ngari min jagge kono noon saha haɗane goto so Allah jaɓi mamin garoyɗo ñalawma inchallah o debbo dariɗo jambaro kanko woni commune mo Hawre Ifira Sall o gorko toroɗo dariɗo jambaro commune de Ndendori mbaɗe kelle dow dow mi Daouda Dia woni ɗo candidat département de Kanel département de Kanel maire debbo ala hen fuɗɗi koye mum bayla o wiyati mum bayla o wiya ɓe jogui en coftal haɓe jogui en beelema haɓe jogui en weltare haɓe jaay jamma ɓe jaay ñalawma haɓe dogano mum bayla beelene heeɓa mairie o kala ko sadirnoɓe ɓe ƴetta kala koɓe donkuno ɓe ƴetta kala koɓe kolnoɓe keɓata beele ɓe keɓa aɓe gonde weltare aɓe ñaago Allah yo lokke victoire ya barke Salatou Fati Darou Moussa Dia ala ka waɗani de ala ka waɗani o wi aɗa nde mayri kulol keccol o wi ko jungo ma timo ko moƴƴo ko jambaro ko cusɗo yimɓe woto namdo soɓe jiiti namdo soɓe jindiri hakkude makko oɗo gorko pullo Daouda Moussa Dia gorko bawɗo seedade hen holko adi jalluɓe yaaji kala jaaduɗo e Daouda Moussa Dia wuuro moon yeeɗo hoore mum Bocar ka moƴƴo ka ñanto ñante hokka hokkino min aɗa yiɗirmi somo walla kaldan ko somo million ngaji hokka sa fof seydi li yo Allah junno hakkude e Daouda Dia kaldumi kadi ko sabu Allah Boubou Diannama farkata kam ɗo sa woni ñeeño aɗa manta dimo waɗa nanimo so Boubou Diannama farkima pinata komo ta wuuro gation mum mo artiɗo o wi on bisimille moon ɗo e jalluɓe o wi oɗon ñaaga yafuye noon gata janggi o yo salmini kala neɗɗo gartuɗo e Daouda Dia mo limti juumo o wi haalɓe ɗo adana ɓe o wi ɓen kaali ko haaltene fof goore ne liste nafoore keɓen nafoore oɗo woni liste nafoore goore nafoore départemental ko commune ko oɗo on calminama o juurima ko weltare o weltima no feewi o wi o weltima ha o wawa haalde on jarama wassalamu en calmini aɓe jalluɓe en calmini responsable uji meɗen ɗi tawɗen ɗo hande ɗum noon ko hunde nde ndenduɗen enen département o caɗele département ɗe ɗum ko enen ndendi ɗum ko mbawɗen hen reglude en debbo région de Matam ɗum noon ko rewɓe ñantade yo rewɓe nangu hen ha deyde ɗum woni important rewɓe dokkama gueɗal munen Habi Diawara haali joni
ko laabi ɗiɗi worte a yakat gootana maire garta gootana président conseil départemental e wonande ɓe meeɗani wadde ɓe sa naati toon to place to ma taw ramuji ɗiɗi oɗo ko mairie oɗa ko départemental ma tawɗa récépissé ji ha heewi sa ari o wi mo tawɗa joyol mum fof a ƴettan ɗum goto ƴettata goto o yi enveloppe taji ñen to pawi o yi ƴetta enveloppe goto ko oɗo ɗum jiɗɗen sa yi ene wiye laaɓi laaɓani simi cippiri laaɓi laaɓani tawan wona libertaro oye gulwulde gonta ɗon oye jiɗen ko jalluɓe ñalal 23 libertaro merci o salmini ono juuɗi surjogu mum dow biyeja hay batte mi yande kala dow sowon mela ko ñam golle so tawi woni ala golle hunde ala tag albarka haruna moussa kanko ɓuuri e burkina kanko ɓuuri e roua kanko ɓuuri e marsay kanko ɓuuri e sade degol kanko ɓuuri e côte d'Ivoire kanko ɓuuri e brazzaville kanko ɓuuri e ponte noir ne ka leyɗel libiɗo ɗe fof leydi fof ñama tiyo makko ñama ligu makko so tawi woni fuutanko ummima e jamagel walla jalli walla duniyeri ma ɗe ha e duuni ma babaɗe ma so yetti burkina moni fof ɗo arti mum ari ko ɗum haɗa heɓat an wallere fof mbaɗaɗo leyɗele fof takkade sa takkidi mbiɗa alhamdulillah rabbil alam dañi kotini haɓe ñaago Allah noon yallah junde balɗe moƴi battede yallah ɓoyno dañal yahugolla dañiren ɗa paretima no keesa paretima no keesa retima no mbiyetaɗo sa arani teɓeɗera mbiyetaɗo naɓe mbiyetaɗo yo kottaɗo lamaro
Otomohon Nafore Omo Baina Kala ti dog mo Baina Luta jongoma Garo mo Nafore Ali jam Nafore Ali jam Garo mo saja Nafore Honorable député, monsieur le maire, Kessel Darou Moussa Dia. John. Sonji min goppi haajuji amen e hammuji amen min dewe makko. Min dewirare makko sababu ne politique. Wiyani kadi ngare nduysel kam. Ala ko minen jetti initiative arde pour ruttude Let's